Poondi caɓe kecce pitti kolñi, caɓe joorɗe kuɓɓi poondi janngaatama ronkaama. Ko onon ngonnoo seede en ɓiɓɓe fulɓe ɗemnuɓe hanki ɓe, Buubu Arɗo Galo en, taanum ana ɗo hannde. Tan Ngiya Kanta e Joomel Kanta e Yalaɗi Kanta e Sawali Kanta ana ɗo hannde, Faatumata Dikko. Taani Ham Boɗeejo Hammadi Hampaate Yalla ana ɗo hannde, Aysata Sidibe. Tan jalal manngal e jabbirgal manngal ronndetaake, daasetaake, wakketaake. Ɓiɓɓe ferooɓe e ɓiɓɓe yirraaɓe ngari. Mi tawi ɗo ceernam, giɗo am, annabaajo fulɓe o, pullo mo jalnaaki o. A muñii heege, a muñii heyɗere, a muñii kolndam, a muñii kala kala. A yehii e gi'e, a yehii e ladde Allah jeere, Dono Sampaate Ba Jallo Jeeri. Alaa fof ka tampanaali pulaaku. So minen ñeeñɓe min tawiima e nokku, wallaahi Dono Sampaate ka kaaloowo, ka haaliyanke, kono wallaahi wutte ma seekaaki, saabude ma seekaaki Dono Sampaate. Wallaahi ɗo min tawma fof, ndimaaku ma o ana heddi. Aan a wonaa bammbaaɗo de. Dono Sampaate, bisimilla ma. Amadou Hampaate Ba, o woni Amadou Hamme Njobdi Ham Sala, gorko jeyaaɗo Poromaani, on wiyetee Amadou Hampaate Ba. Omo wiyee Alhaji Seeku. Galle maɓɓe ana wonnoo Madina Kura, rue 14, angle 27. Nde o iwnoo e aduna ne min ngoyi, min cikki loomto walaa. Yero Dooro Jallo en nde njaanoo ne min ngoyi, min cikki loomto walaa. Tijjaani Aan nde njaanoo min ngoyi, min cikki loomto walaa. Dono Sampaate, hannde aɗa jooɗii, aɗa yewta yimɓe, kono ka jeewaaɗo. Aɗa wondi e yeewende ma, Dono Sampaate. Aɗa yewta yimɓe, kono a yeewaama. Min ngari nootaade on, onon ɓiɓɓe fulɓe. On nani wiyaama hanki, ɓe kaalani en hoto fulɓe ngimmi e hoto fulɓe iwi e ko fulɓe ngoni. Anndi haalooɓe ko tato, tina haala, tiima haala, tina tiima haala. Amadou Mouhtar Kebe. Dono Sampaate Jallo, annabaajo fulɓe, so mi yiima mi woyan, ɓernam nde hecciɗam. Sabi ɓe kaaldanoɗaa hanki, ɓe njewtidanoɗaa hanki, ɓe mbaddanoɗaa hanki, ɓe fof ɓe njehi. Ɓiɓɓe fulɓe Gambi, ɓiɓɓe fulɓe Afrika, jam hiire mon. Onon ne on bonnaali de. Joƴƴini e nde ɗo jonde ko noddon suudu baaba, ngaron haa yimɓe kaalane hoɗum woni pullo. Taaniraaɓe kosam e nebam e nesam e mbasam, taaniraaɓe nayi kine kecci kine joorɗi gallaaɗe, cora e yumma o ɓira coortoɗaa, ɗeɗɗe tuuta kaɗam en jam hiire men ɓiɓɓe fulɓe. Nan, a yii? Sidi Bocar, Sisa Wani, ɓe ngarno ɗo hanki. Ɓiɓɓe fulɓe, ɓiɓɓe tutte kosa, tutte, ɗeɗɗe tutte kaɗa men. Hoto Buubu Arɗo Galo woni? Faala e balɗe, albarka. Seydi Ba. Buubu Arɗo Galo, Anna Galo, Amina Galo, ɗaanima ɓooyi. Kunti nguurori Galo, tikka taƴa gaaɓe Galo, siro kondo, koboro kontaago, siro jantali, siro janaali. Pullo o ɗaano ɗiɗi dayni goonga. Leydi ñaami nguru makko, heli ɗiye makko, ƴakki ƴiye makko, taƴi ɗaɗi makko, yari buso makko, accidi innde makko ana haale ga aduna ga. Kono wallay onon e fulɓe ɓe ngonɗo ga, on ngalda e gacce yimɓe kala ñaagotooɓe de. Abdullahi Jallijo o albarka, albarka. Yo Allah yoɓu. Silaama ka arɗo en njehi ɓooyi, kono ɓe njaada e gacce jama kala ñaagotooɓe. Wallay ɓiɓɓe fulɓe onon e ka ngonɗo ga, on ngalda e gacce jama kala ñaagotooɓe. Ha? O ko Fatumata de. Yeewaaka, yeebaaka, yennaaka, yennaaka, yeggitaaka, jama kala ɗe ñaagotooɓe. Kañum en? Aissata en ngari, Fatumata Dikko. Est-ce que Aissata Sidibé on ngari? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Keeñe, mammiraaɓe mon ɓe ngonnoo garanti amin toon. Kala ɗo min ngoni, min mboyataake, min njaletaake. Fadde Wadde hannde warde, ɓiɓɓe Maasinankooɓe ɓe jaɓataa maabo maɓɓe yiiloo. So yehii, ɓe nanngan ɗum, ɓe kaɓɓa ɗum, ɓe piya ɗum, ɓe mbiya, "Hoɗum ndaartoyɗaa? Ñaamdu ndaartoyɗaa na? Yardu ndaartoyɗaa na? A ronku jaya na?" Ɓiɓɓe Maasinankooɓe jaɓataa maabo mum e yiiloo. Ɓe jaɓataa maabo maɓɓe yiiloo. Siidi Njaay, hannde miɗo welti. Silaamaka arɗo en, hoto ɓe ngoni? Ɓe ɗaanike ɗoyɗi goonga. Leydi ñaami nguru o. Accidiiɓe innde Allah, Buubu Arɗo Galo, omo yahatno ley ladde Allah Yoolambere, omo wondi e maabo makko Galo Segene Maabo. Puccu o ana wama, omo hoɗa njaru. Omo wiya konno, koboro, kontaako, sira jantali, sira janaani, kori jam pullo, a hulataa, a fenataa, Buubu a haɗataa, a firtataa aadi Allah, kori jam pullo. Wakkati ndungu ɗum wonno, wakkati ndungu. Eɓe njaha e ley saawere, e ley huɗo, pooni ana mbiye purto purtoode. Pooni ɗi ngaɗi per ndogi. Nde pooni ɗi ngaɗi per ndogi, Buubu ɗeŋi. O donni puccu o faa woɗɗoyi. Galo Segene Maabo ndaari mo, wii mo, "Arɗo Galo, Anna Galo, kori jam pullo. Hoɗum ndogata?" O wii, "Wela takkaade miccitiimi. Ken jom suudu am o miccitiimi. Kanko ne wara jom suudu am, pooli ɗi ɗeƴƴini mo." Buubu ɓamti malfal ngal, onon mbata ga fetel. O tokki e doppi maabo, o woyi maabo, maabo ina, o wii, "Miɗo fellu ma, mi war ma jooni." Maabo o wii, "Buubu Arɗo Galo, hoɗum nganmi?" O wii, "Ko kaalata an ko fuu fenaande. A wii mi hulata, a wii mi fenata, hannde mi huli, mi feni, mi dogi. Haalanam so a hooti hakkunde ɓiɓɓe yirrayɓe, hakkunde ɓiɓɓe fulɓe, hoɗum kaaltoyta, hoɗum kaaltoyta? Miɗo anndi ñeeño ana weli ɗemngal sabu. So wonaa ɗum, mi wara ma, mi wara hooram ɗo. Min fuu mi warto ɗo. Enen fuu maayen ɗo. Yimɓe ngara ɗo tawa enen fuu en maayi. Tawa ɓe anndaa ko wari en, enen fuu cuuroɗen." A yii purto purtoɗo njiiɗaa ɗo, o wii mi dogu. Ha? Seyku Mbaalo Gine Bissau albarka. Galo Segene Maabo wii mo, "Buubu Arɗo Galo, a anndaa aan tagu mbaroodi ladde tagiɗa? Mbaroodi ladde so a tawi ana ɗaani, so a wii ɗum kaak, mbaroodi ndi dogat. Kono so ndi yehii, so ndi wartoyii, huunde fof ko tawi ɗo fof nde hela ƴi'e muɗum." O wi Allah jonni maabo ana waawi bonnude, ana waawi fewnude, ana waawi bonnude. Sen kooti mi hokki ma saare, mi hokki ma sewre. Ɓiɓɓe fulɓe, so ɗum iwi ɗon, ko Bookar Hamadou Farana wasiyotoo on. Sabi haalaaji ko tati. So a tawi gorko mawɗo ana haala, a heɓaali e haalaaji tati ɗi fay ngoota, fati heɗa haala makko. Ko ɗiin haalaaji ngoni? A nani mawɗo ana haala, haala ka ɓeydanay ma hono ngaaɗa hanki, taariki ma keeñe. Haala ka haalanay ma hono ngatta so nguura hannde. Waɗi. Haala ka haalanay ma hono ngatta so kisa janngo. Waɗi heɗa kan haala nafata. Ɓiɓɓe fulɓe, tinnoɗe njannge. Tinnoɗe ɓiɓɓe fulɓe njanngine. Abdoulaye Mbaalo, albarka. So neɗɗo wuuri aduna, geɗe joyi haani dartude. Hay gootel heen so a heɓay, so a maayi a woyataake de. Joyi, ɗum neɗɗo haani dartude aduna. Wallaahi, so a maayi, hay gootel heen a heɓay addunya, wallaahi maayde ma ɓuri nguurndam maaɗa. Ganndal, barke, muñal. Est-ce que daneejo joom daliili? O ko pullo homo? Ko bane pullo o? Puto jogo waawa sawro. Saydu Ba, ɗum woni golle pullo. Ni pullo anndira ɗum inndi pullo. Seydi Ba. Hokkitirɗo jawdi gila hebbinay. Puto jogo waawa sawro, muña ko metti ɗum neɗɗaaku muɗum hoɗɗo Seydi Ba. Bamba ɓiyo, Bamba ɓi janam, so mbor waɗi morso hooni, caɓe kecce pitti ɓolli, caɓe joorɗe kuɓɓi kooni, jam laatama ronkama. Faa hannde fulɓe ne keddi, fay nokku fulɓe njaha eɓe keddi. Albarka a yeeɓi bernal. Baba Dia albarka. Baba Dia de. Baba Dia wo Dia, Dia Gelle Ibrahima. A fini a luña, a heɓaali jawdi, a heɓaali ganndal, a heɓaali muñal, a heɓaali barke, a heɓaali laamu. Sa maayi a woyataake de. Tinnoɗen e koddiiɓe meɗen, tinnoɗen e hoddiiɓe meɗen ɓe. Hanki ko innduno pullo wiyetee ko huto jogo, waawa sabiro. Neɗɗo fuu mo ngondunoɗen hanki, enen ñamminta, enen njarnata, enen koltinta, eɗen mbelno koddiigal hanki. Ngarten ko tawruɗen maamiraaɓe meɗen koye men. Hannde ko seeɗa jubbannde tan ngarmi jubbannde on. So mi wii mi jooɗoɗo jooni, mbiɗa anndi wiiɓe ɓe fof gooto fof won ko saawe base ɗum faa hokkitira. Ɗum noon mi yaafike on, mi salmini on, mi juurike on. Maa ɗum Bakary Amadou Farba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. On jaaraama, on jaaraama.